assalamu alaikum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam assalamu alaikum yeɓoɓe ayaw men Big Weltare on calminama moni moɗon kala inde muɗum e yettone kala ɗo goto e moɗon woni e duude baba adama min tawi ɗum e joɗi ɗo min calmini ɗum calminade teddude jaɗɗi nede netare neware sikki ala émission meɗen ɓennuɗo oɗo en gaddino ɗo namdal eɗen mbiya holno cinéma wiyete e Pulaar won yituɓe noon ha heewi cinéma wiyete Pulaar ko nabaka ndeke noon pulaagu ɗo wonno ha joni nan ɗon ɓiɓɓe fulɓe ɓe jejjitani kaɓe gonno ko ɓe jejjitani ɗemgal mabɓe ɓe jejjitani aada e cosaan ɗum noon ɓe beltanama hen ha woni gonga nde tawno oɗo saaha mo gonɗen ɗo hande ko wayno yonta amen foof yejjiti ko wonno hanki ɗum noon sukaɓe kamɓene aɓe kollita mawɓe ɓe jejjitani hanki ɓe jejjitani kaɓe tawi fina e tawa o ɓe jejjitani ɗum hande kadi amin gadda noon namdal ngal ko ni way amin jiiɗi kalnon min bandiraɓe holno satalla wiyete Pulaar satalla holno wiyete Pulaar ɗum noon Big a reweteyam tan mi ƴeewa sukaɓeɓe jambar yagal mabɓe eɓe kollira kadi mawɓeɓe kadi kamɓe ɓe jejjitani culture mabɓe ɓe jejjitani cosaan mabɓe reweyam Yo, I need the gun, I need the bomb. I need the China, I need the one. I need jam tan alhamdulillah yettoral ɗum mbiyata ɗo seydi dema ala hettode kañamo ñebbe anno min mbiyetemi ko Ramata Ba walla Ngone Ba seydi ba yettode amen min ko Ramatoulaye Dia jeyanke ala yettode wallahi to jeyɗon e guure men min mbaɗa jeeya gueɗe sañci ha gueɗe village an ka fuutanke ande min mbaɗa jeeya jaare jaam mum jaariguel ya an kay mbaɗa noto kadi ngawle ngarama yayi ko jeeya wallahi ɗum noon mamin namdo on holno satalla wiyete satalla ngawle jaariguel gueɗe Big ko Halpulaar en 100% woni toon woto kersineɓe de ide an ene jeyɗa wuuro min kessinta wawi juddu jeeri kadi sa namdima ɗum wallahi minen de ko satalla tan min ngal satalla tan min gandi kam komin juddu jeeri kam minen kam ɗum noon Big ɓe mbi ko satalla tan amen juddu jeeri noon hatta ande culture mumen cosaan wallahi machallah jarama that you need building. I need the answer, I need the rap. I need the guns and the ava. I need the people à la limite. Walo ode sikki ala Big ko ha Pulaar de ka pullo bir ha to jeeɗa kolda eyyi ɗum noon onon ɗon foti andude kam namdal amen ngal min jiiɗi namdade mo satalla kono wiyete Pulaar satalla satalla rek mi andi Pulaar satalla tan anduɗa eyyi ɗum noon a jarama e calmini ɗon Kolda naaɓe fof min Ramatoulaye Dia mbiyete aha ɗum noon a salminama no feewi jarama seydi Bam The kill that you need building. I need the answer, I need the rap. I need the guns and the ava. I need the people à la limite. no yamtade waɗi wettike Big mbaɗa yiɗi soko debbo mom dillowo e doole muɗum ha no mbiyeteɗa ɓe yetto a yettode de ɓe jeeɗa e gure men ka Agnam gollinade wuuro Kane Ali Bocar en mi salmini ɗon dendagal Agnam gollinaɓe Agnam gollinaɓe ko fulɓe ɓe gandi aada e cosaan ɓe jiɗi namdade hono satalla maɗe ɗum firti satalla wiyete Pulaar o woɗɗoyi an no feewi wadde calmini Agnam gollinaɓe ko wa jarama The kill that you need building. I need the answer, I need the rap. a ñallejo ɓedda e tamtere mawɗum kay jam tan ni mawɗum ni jam tan Big ene wayne de ɗum ɗo koye fina tawa men tawa Makka ɗum ɗo ne elle ho guerte wona aha ɗum ɗo fof koye aada e cosaan meɗen tawa nen no mbiyetɗa
min mbiɗen Dieynaba yettode li min de hannde alaa kawɗo ɗum ko liidu sar e demde ma Allah faabo to jeeyɗa e gure min ha mbiyami jama alwari jama alwaaji ndeysan o ko si jama alwaaji kamɓe fof ɓe calminama ɗum nene amin namɗo holno satalla wiye pula satal pula mbiɗa monsieur ko Magaris ma Magaris Magaris pulaar yenge de noon bandiraɓe on nani wi satalla wiyete ko Magaris ko noon wona noon fade ɗum e ayaw meɗen Big Weltare TV nena weltanama jama alwaaji naaɓe fof calminama di kilder yiɗi ɓilde aɗa yiɗi ins aɗa yiɗi ra